Jamma halle moɗon ɓiɓɓi fulɓe fullaɓe barki en puɗɗirima e inde gueno caabiɗo gurdam lori hen enɗam jokki guiɗogol e kala kina gardina gurdam aade rutti jugni ɗum en juule rasulu sallllahu taala alayhi wa sallam koddonulaɓe timmode annabaɓe ɓiɓɓi fulɓi funnague hirnague rewo e worgo bandiraɓe sehilaɓe on calminirama juuɗe ɓernde sikki ala émission men Yontaabe Leñol machallah addinimon kadi jontaɗe nder yontaɓe on woni hoɗon ala no batten sowona goppen o salmidire yeeboɓe ayawoo PIINDI TV on woni Dono Sampathe Diallo kawa salminama jam salmitima mi juurima mi jarni on onon gendiyankoɓe yiɓɓe leñol onon ɓiɓɓe rewɓe yontaɓe onon ɓiɓɓe worɓe yontaɓe jinnaɓe meɗen mawɓe yontaɓe diine yontaɓe aada yontaɓe laamu yaaroɓe dawrugol sagataɓe ɗanniɓe ɗaɓɓoɓe jawɗele rewɓe worɓe woto fof salminama juurama jaɓɓama e nder yewtere meɗen wiyetede yontaɓe Yontaabe Leñol TV final tigi rigi machallah en bismim ɗo koɗo men ko kaw men ko mam men hen kedi ko gorko mo dekol tareji targude nammaji sikki ala émission men Yontaabe Leñol bismim hande sikki ala ma yeɓoɓe belta nde tawno machallah ko waɗi 8 ha woni tigi rigi kono noon en jettinene baba ɓen gaddan men wodeɗo duna kono noon kaw handi machallah ko wiyete koko fayat koye gardi fof heƴani barmi ɗe mataw en cuptot hen ko ɓuuri mantinade jewti men belma yeɓoɓe mbaw famde kocci hen kedi nde tawno machallah ka nafoore mere sikki ala a ɓooyi wadde 8 sikki ala aɗa safra kedi bandiraɓeɓe kono handi cuptiɗen hen holno jiiruɗa leñol ngol holɗo leñol ngol yarate oɗo saaha joni eyyi Seydi Dieng leñol ngol de hande eɗen jogui goƴa mo ganduɗa wone men tini kono tiniri ɗum tan ko seesa tiniri ɗum tan koye seeɗa ɗum woni ɗiɗo duuɓi foof ɓayre Allah walli en gonɗen ko ɗannotoɓe ngam jogade ndereru e yidde wiide pullo foof ma jiyen ɗum e fulɓe wonɓe ɓe e banggue worgo meɗen ɗo e Sénégal woni leydi Guinée Bissau leydi Sierra Leone leydi Gambia Liberia en e leydi la Guinée kono kadi en jeehi wittu meɗen sakkitigo leydi koddi hono wiyeteno Cameroun tawtoroyde ñalande naggue 2013 fin du mois anda fin de l'année saabu koye lewru décembre wonno gonɗen toon ha 2016 e nder ɗiɗo duuɓi tati en ndewi e nder leydi Cameroun Nigéria Niger Burkina Faso Benin Ghana Côte d'Ivoire mbaɗɗen ɗon duuɓi ɗiɗi e lebbi jeetati koye nder leydi Côte d'Ivoire ndi fitina bonɗo yanede fulɓe ɓe mbare ɓe tooña ɓe ɓuura doole ɓe njuha woni ene mbiyata ɓe betta ɓe tintani ɓe matani ha on ɗon musiba yani e dow mabɓe on saaha en mbaɗi erango e ko wiyete WhatsApp kalduɗen e leñol ngol mbiɗen ɗumen yoɓe tin yoɓe mbattu hakkillaji e koye mabɓe yoɓe gandu wonko mawɓe leñol ngol wageɓe ɓe walla jirtinoɓe ɓe mbiino men leñol men ngol e leñol israéliyankoɓe ɓe wonɗoɓe ndendata gurdam ɗum noon mbiɗen nani feeña saabu en mbaɗino yewtere e ko fotata wonde 1999 to 92 pardon 92 to radio rural Labe ngol lefoɗo ngol sare aduna e fof en tintinino aduna o wonde jeeri hisrine mama fulɓe yewtidino e annabi Moussa haɓe kaldi caɗele israéliyankoɓe kono caɗele fulɓe kamɓe fo jeeri haalino ma fulɓe keɓoye caɗele koɗe garayoje e hoddiɓe mabɓe maɓe kalku maɓe mbad maɓe duppu maɓe mbad foof caggal ɗum noon wonide fulɓe mbawata yiitodiroyde kepto e laamuji mumen kepto e koɗorle mumen kepto e jeeyiji mumen mbimi bandiraɓe gandon noon ɗum ari hanti e 2015
ngandon kam dum naati kono gila ka adi 2015 o tay fulbe puddima yanede e der leydi Ghana e leydi Benin mbimi dum en non bamtare men hanti nani hebi arde kono ma taccen caali iyam kewdi lewlewri jaygol ma sum guttuli men e kanabe men ndoren yottiyate kon kaw pawad on feden ma rek han men artude jidmi ko namnade mi nani e der haal ma biida 8 nay 8 nay holno wayata 8 nay tawi ada 8 fof ko 8 tan kono nyalande de nawno amen ton ko mbieten fête ko fête internationale de la vache tubankore woni ko mbieten julde nagge waɗande julde yimɓe fof pottita adunaru ndu fof fottita e nokku goto ngam teddinde nagge gorko pullo goto no wiye Alaji Abou Ousmane waɗno ɗum e nder leydi Cameroun o dañi e jawdi ko ina rokkimo teddungal manggal emo jogui ngaluji kewɗi emo jogui hoɗorde nde ganduɗa palais makko sa yi ɗum won paleji kewɗi tawi ko palais présidentiel gonɗe Afrique tawi palais makko kanko gorko gaynako ɓuuri yodde paleji mabɓe ɓuuri yajde emo jogui fodde ujunnaji nogas e 5 nagge o joɗɗinimi koye nder ranche makko mo 70 kilométre tawi ne wuuri ɗon fodde ujunnaji nogas 5 nagge e ɗum kam won ayawoo won yimɓe ɓe jii ɗum ni fuɗɗima hollire ɗum ɗon ko koccuɗon e witto ko ɓuri mantidade bon ko ɓuri mantidade komin kocci e witto ko ɗemgal leñol ngol leñol ngol min jiiti wonde leñol ngol ko leñol ɓooyngol min jiiti e leñol ngol kadi ko ngol bindanno ngol leñol pulago fulɓe ko windannoɓe fulɓe ko ɓooyɓe fulɓe ɗemgal maɓɓe ngal ko ɗemgal bawgal yaltinde science bawgal gollude science ko moftaɗe ha joni bindi ɗi ko carinoɗi caaki eɗen jiiloɗi saabu en gandi kam fulɓe ne bindanno par ce que deɓe mbinde bindol holko waɗi ɓe andude bindol ɓe kalani ɗum e ɗemgal arab ɓe kalani ɗum e français ɓe kalani ɗum e ɗemgal gongal ɓe kaali koye ɗemgal maɓɓe ko wiyete bindol wadde ɓe bindanno wadde ɓe ganduno windude kono ɓe natti yiyede ɓe binda koɓe bindanno koɓe jeeyi ha ɓoy ɓe garti yoɓe bindu bindi ɗi ɓe bindata ɗi beela ko ɗiɗo woni ɗi mamiraɓe maɓɓe jeyno walla ɓe joguino ko bindi maɓɓe goɗɗi ɗum waɗi noon mbaɗɗen fodde duuɓi 10 kam eɗen jiilo holto bindi fulɓe ɗi goni ha kawruɗen e mawɗo pullo boɗaɗo e nder leydi Niger o wimen sa yiɗi yitude bindi fulɓe ɗi ƴeew jelde nayyi maɓɓe ɗi ko markate ko e dow nayyi ɗi ko bindi goni ɗon jelde nde nde jaaɗen enen eɗen bitta ha jiituɗen jelde nayyi fulɓe nde ko windete ko e latin e ko windete ko e arab fof nani e nder ɗiɗo bindi bindaɗe e dow nagge eyyi ɗum hande so joɗɗima taw yeeɓoɓe ayawoo PIINDI TV taw ganda ɗum ɓeɗe jogui hen hona men ha heewi eyyi won hen ni ko keblun en wa mataw en ɗo gonɗen en jejjiti kono en gaddorino ɗum yidde yo hollire seeɗa ha neɗɗo faama bindi ɗi ina goodi kono mi andano kam hande sen jooɗima beela ma namnal are ɗum ina woodi eyyi kono kam en jiiti bindi ɗi kam ko ɓuuri mais enen mbawi andude bindol ngol ko firtat walla ko firat eyyi bindol ngol kam ko bindol tan ABCD abajada mbo arab o ABC em yaltinen ɗum e bindi tawɗen ɗi e nayyi kollen bindi ɗi nani jaltinen hen binden ABCD binden hen abajada ɗum woni jelde nde ko waɗa ko e jelde nayyi ko ɗum bindi ɗi ganduɗa arab nani hen abajada arab o nani hen abajada latin o nani hen wadde fulɓe beela koko ɓe mbaɗanno ko ɓe jiiti ɗum ɓe bindi ɗum fodde duuɓi kewɗi caggal ɗum bindi ɗi cari caaki latin en ɓe ƴettiɗi arabe ɓe ƴettoyiɗi kamɓe koye mabɓe ɓe jeeyi haɓe mbasiɗi tigi regi machallah kaw wadde en gartattana handi comme namnal mo namninmamo nani holɗo tolniɗen hande enen fulɓe ewa holɗo ummiɗen kadi en jar andude saabu yonto mo tawaka hanki saabu neɗɗo ina foti siftanede ñande foof holɗo ummi en jiiɗi andude ɗum e dow tolngol
kon kedi mi rendinat namde tan mi fawon ma e jeesma nde tawno ka biblio yeɓoɓe mbawa naftorade gandal ngal sen gummim ɗon nani sikki ala en jeeɓi yewtere ma e kaw Abou on kaali hen affaire ñabbeje te sen ƴeewi ñabbeje ɗe ina addan hen yimɓe caɗele ha heewi wadde hay ɗum ɗon inchallah enen jiiɗi jewta kon garten kedi he enen fulɓe holɗo tolniɗen holɗo ummiɗen e holɗo faya joni en mbi wonde bindol walla en kaali haala ɓoygol men sen duttima e wittiyankoɓe woɓɓe ɓe gona fulɓe wona hunde woɗɗude kam ni ɓen kam mbeɗen fulɓe ɓuuri ɗon boɗgol laabi ujunnaji kewɗi kono tan eɗen mbawi ƴettude kam yeruɗo Harilot professeur Harilot wiɗo 8000 ans avant Jésus Christ 8000 ans eyyi hono fulɓe koɗno hono fulɓe mbano e on saaha waɗi ɗum kanko professeur Harilot 8000 ans avant Jésus Christ o wi ko l'extraordinaire l'aventure de Peul octobre novembre 1958 présence africain de Paris neɗɗo waɗi ɗum présence africaine wawi walla so waɗi ɗum ni internet walla yiiɗim yiitat bon caggal ɗum goɗɗo biyeteɗo David Colson on ko américain e nder National Geographic wiyata ɗum NGW National Geographic Washington ko firate pular eyyi ko National Geographic ko on saha kam ko ɗum jayde wonno journal wiyeteno noon NGW ɗum waɗi ko wi National Geographic Washington 1999 e lewru wiyetede June woni juin ko nden o waɗi ngoɗo witto waɗa e nder journal e gondijo makko biyetego Alec Campbell Alec Campbell ko assistant makko e nder Sahara not ko biyeteɗo Sahara occidental oɗo diwan ɓurɗo ɓallade Algérie e nder diwan Algérie o hemɓe mbaɗanno wittoji mabɓe eɓe ƴeewa liƴƴi koɗnoɗi ɗo ɓoyɗi haɓe jani e fulɓe eɓe gone wimballa ɗo ɓe jooɗi ɗo ɓe mbaɗa wittoji mabɓe ɓe pofti e nder hayre ɗo ɓe koyni dow ɓe jii bindi dessin walla nate ɗe ɓe jiiɗe ina goni e takko mabɓe ɓe jii nate ɗe kadi no goni dow ɗum noon woni e miijoji mabɓe ndeke waɗi ɗum ɗo ittiɗo yimɓe ɓe ko yirbango leydi ko wiyete tremblement de terre ndeke won less o wattino dow tremblement de terre ɗum yirbango leydi leydi yirbino ko wonno dow wonti less ɗum noon wadde addanta yimɓe wonnoɓe ɗo ko halkade so woodi hen daɓɓe ne jahat gonta ɗon wonko ɗum woni sababu iwgol yimɓe e nder oɗo Sahara mo ganduɗa professeur Harilot haali ɗum 8000 ans avant Jésus Christ o ga wi ko 7500 ans avant Jésus Christ waɗi différence 7 ans hono wiyete no 500 ans bon joni noon ɗum kam hayso ɓurani ɗon ɓooy koye ɓooyiji he jeeya koye ɓooyiji he jeeya ɓooyi goɗɗo o ina arta ɗo fulɓe mbiyeteɗo wonde koɓe ɓiɓɓe arabeɓe ɓe wiye koɓe arabeɓe fulɓe koɓe ɓiɓɓe arabe wiye koɓe ɓiɓɓe arabeɓe woɓɓe mbi ala koye liƴƴi biyeteɗi endo en ɓe jeeya woɓɓe mbi koye latin en ɓe jeeya enen fulɓe eyyi joni noon woodi binduɗo goɗɗo biyetenoɗo Alpha Abdoulaye Diallo mo Kahere jeeyaɗo leydi Guinée kono wonno ko leydi Finlande Helsinki ɗon o wonno étudiant mbo jangga ɗon o yiiti deftere annabi Moussa e wiyetende tawreto nde o yii e nder hen waɗi tumbutande nde o tawi e yimɓe juuɗe yimɓe église hono wiyeteno juif en ɓe eɓe jogui tumbutande haalore hakkude Moussa e fulɓe o ƴetti ɗum o waɗe deftere wiyetende Kalevala e fulɓe ya keɓɗen deftere nde Freetown Sierra Leone jiiɗen witto ngoɗone kadi ina ƴesi woɗɗoyde ina ɓooya seeɗa kono kadi en tawi e nder deftere he Alpha Abdoulaye Diallo mo Kahere waɗi wittu woto haalo Inde fulɓe koɗino e nder leydi Inde ndi ɗo wiyete beeli dari ɓe koddi toon leñol biyetengol Daravien ɓen ɓaleɓe waɓene mabɓe kamɓe ndennuno ɗemgal ɗindi pinal ndendi foof ɗum kadi ne yiita yeeto leydi Inde sen garti ha ga ete nokkuji meɗen ɓattiɗi ɓayde hande aduna o tawi wonde Adama tagaɗo o jibinɗo men enen foof koye nder Afrique o wonno ɗum kam yitama e nder Afrique andama ko ɗo o wonno wadde noon gorko goɗɗo biyetenoɗo Nuh
annabi mo jibinno biyeteɗo Ham e Sam ɗo kadi pinal fulɓe fuɗɗima ɗo sabu Sam jibini ko biyeteɗo Fut oɗo woni fulɓe e nelaɗo Allah Nuh e nelaɗo Nuh on jibini Ham e Sam Ham woni Hammadi to bange pinal fulɓe ina innitira mbo ɓiɗɗo mumen afo wiya Hammadi Sam ko Samba on kadi ko ɓi Nuhu ɗon Hammadi e Samba ummi sabu woni ɗon ko mba en e hono wiyete Madi Ham sa wi Ham ɓeyda Madi woni Hammadi sa wi ga Sam ɓeyda Mba woni Samba e nder defte kamɓe ha tengti bani Israël en woni yimɓe juif en ɓe kamɓe ɓe gonɗini ngoɗo witto wonde Sam e Ham ko Hémite e Sémite en ɓe fulɓe ka en Allah rokki ɗumen sens yeede Sémite jeeya Hémite ɗum waɗi fulɓe ko ɓaleɓe ko waɗeɓe wadde sa yi pullo no ɓawli kurum woto annuma sabu wiide o ɓawli mataw wona pullo walla so rawni ha wayno capato walla wayno tubako hawma kadi mbiya mataw wona pullo oho kay ko pullo embo rawna embo wojja ha wona séréer embo rawna ha wona tanum nelaɗo kono noon ko pullo holko waɗi ɗum waɗi noon won kawisaji kewɗi ne jalta hen wonande ko fulɓe yimɓe ƴewtintoɓe aɗa yiya debbo gorko pullo e debbo pullo ɓe ndesodira taw ko ɓaleɓe ɓiɓɓe mabɓe garana ɓawli ha ɓooye woode hen wotti wojjude haɓe woɗeɓe coyi tawa woɗeɓe ɓe ɓuri nanude e bam mabɓe e ɓaleɓe ɓe hatma kam wiide oɗo kaari jibinani ɗum par ce que kañum ɓuri nanude e bamum kono noon kañum kam nandani e bamum nguru goobu gona goto o arde e goobu makko ko ni leñol ngol tagori ko raneɓe hen banggue woɗeɓe hen banggue ɗum gorko mawɗo biyeteɗo Amadou Sampathe Ba haali ɗum e foppiɓe hen eyyi o wi to Europe to o wi to Europe to fulɓe ko ɓaleɓe o wi ga e Afrique fulɓe ko raneɓe wadde sen kodde ɓaleɓe Afrique ken woɗeɓe mabɓe sen kodde tubakoɓe ken ɓaleɓe mabɓe wadde ko leñol tumigol hakkude ɓaleɓe e raneɓe tigi kaw machallah a haali hen ko mantini ko yimɓe nanat kedi paam kono ha hande garten kedi e yonto hando ewa yonto hando enen keewi ñan fof gooye ama ɗiɗe bandam enen hande ken bakkotoɓe tan ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam en pulli koye men lamɗam ha en gonde tension ngaji enen bakko ko bakkotoɗen ko ɓuuri hewde e ko mbatten ko witta e pour ɓeydeɗen andude koye men est ce que sikkani ɗon sen jaggi ɗon enen mbawi daɗede bel enen hande yontani liggoɗen bitten ganden ko men ko sabu ɗo ko kalɗa ko hewɓe ganduɗa ɗum te onon hande onon wittoynoɓe yontande hande so wittani jangge jaam mon gandinowoɓe hay goto andi ewa waddi probléme nan ɗon e eɗen jiiɗi eyyi ko ɗon o wonko nanata neɗɗo no haala tan wonko tinata e hoore mum so haali ɗum a yiyata ɗum e mum kono ko ɗum gonno ɗum e mum ha addani ɗum jaggude e mum de haali fo haala ɗum a faami en godino godgol mangol en ɓooyino ɓooygol mangol en joguinomo fayidaji mawɗi sabu joni mbiɗen ɗo ko bindol kalɗen ɗo haala eɗen bindanno ƴeewa joni bindol ngol yaltata koye ɗemgal ma ha ganda o neɗɗo tagaɗo ko gandunoɗo ko wiyete bindol sa rokki yeru joni en jiiti e witto gandal andude fulɓe mbi moftoto ko e ndal ko windete moftote ko e ndol e ko wiyete dale beela aɗa wawi faccitani ɗum yimɓe ɓeyɗo famde mbeɗa sikki mbeɗa wawi to banggue fulɓe tawi to banggue ngandi woni waɗi toon ko wiyete ndal e ngandi wonata e nder ngandi wonata kañum moftata kala ko neɗɗo meeɗi andude meeɗi nande meeɗi tinde ko toon moftoyto ɗon woni ndal ɗum waɗi mbiya gan ndal naam ndal laaɓ ndal sa andi hunde kono e laaɓa kande ɓe mbima waɗ laamɗo woni laɓɓin yo yahata Abou Diop laɓɓinanma
aɗa andi hen seeɗa kono laaɓanima ngara mbiya kaw Abou mi ari yiɗde laaɓdadema ɗum jiidani e namnadema ɗo ko laaɓdal wiyete Abou wima ko ɗum e ɗum e ɗum e ɗum joni noon a laaɓama tigi ndeke ko cikkunoɗa ko ɗum tigi a ɓeydima hande laaɓede ɗum wonti natendal wonti lamdal ɗum wonti nantendal joni noon ka anda a laaɓaka a sikkani ala fof ganduɗa hen o wima saɗa yiɗi iwude majjere naɓdal ƴettu majjere ma nde naɓa to dal sa nanne dal tan dal andinma rokkuma gandal ngal ɗum waɗi noon ngandi wona ngandi ko nga andi nga andi nga ko joporgal to fulɓe funnague puɗɗorɗa yiide nagge ne wiye mbabba mbeewa ngeloba ñiiwa ngesa ene wiye nga ko ma ngara e Burkina Faso Niger Cameroun Nigeria ɗon nanata mbeewa nga mbaalu nga mbeewa nga mbabba nga ngesa ba ngesa nga enen ko mbiyeten ba kamɓe mbiya nga joni noon nga andi ko nga joporte woni nga andi nga andi joni noon fulɓe funnague kadi mbiyata gandal ɓuuri heewde mbiyata andal ay andi o naate dal jooɗoyima toon joni noon ndol neɗɗo bindol fuɗɗi koye biigol ko hen bindol yalti wi a somi wi a nani a goɗɗo fof nani a kono yiyani a wadde a yamiri kam yomi windu a kono ko mbiɗa ko yomi wi ko biyal ko bindol ngol naneta ngol yiyetake sa yiiɗi nane o wima windu a ay ko windu yamiru nduɗo yondo windu a ay o addi ngol ɗo bindol ari yiyede ngol to bindol ko nanano ngol yiyetake ngol ɗo ari yiyede woni a bindol joni noon sa yiiɗi ɗum a waɗi ɗum ko fulɓe ene tawno e zaman mo ganduɗa ko kaaƴe kecce gonno on saha kaaƴe ɗe koɗe kecce gonno e dow kaaƴe ɗe koɗe kaƴƴiɗe kam wona kecce kono noon won loopal moolino e nder leydi ndi e dow kaaƴe ɗe wayno mbiyeten ciment hande tawa ko leppuɗo kecco kala koɓe bindanno koye kaaƴe gila e jamanu kaaƴe kecce fulɓe ne tawa ina bindanno hen joni noon kaaƴe jorti natti wawde windade ɓe mbi yoɓe bindu ɗum yo wi ɗum e ndol woni kuɗol kaaƴe kecce misal mum no jehimde Gonjour to ɗo Cheikh Oumar Talla sa yeehi ma yi hayre nde junggu en marki hen wadde nden gila kaaƴe ɗum woni ɗum ɗon koye gila kaaƴe kecce ɗum waɗi wittoji men ko kalaten ko ɗo duuɓi ujunnaji ɗiɗi en ujunere en wiye ko fulɓe ko jalti koye annabijo en walla koye arabe ɓen ɗum ɗon fennata ɗum ko ɗum ɗon duuɓi ujunnaji temedde yimɓe ne konno ɗo e Sénégal wona ujunnaji 5 walla ujunnaji 10 yimɓe mbiyeteno konno ɗo ɗum waɗi mbimami seeɗa ko ɓooyi seeɗa nawmi e 8000 ans avant Jésus Christ ko arata joni wona duuɓi 10 ujunnaji 10 ko ɗum waɗi wiidema ko naane e bange tarih par ce que ujunnaji temedde nani godi ko neɗɗo n arno ina wodno e nder ndiɗo leydi e kono ɓayre windaka ay ko kalami ko ɗo kaaƴe kecce ɗe goni nde tagodi ndi de jomiraɗo subhanahu wa taala waɗi toɓɓere mum ndiyam wurniri hen hunde foof defi hen defuji muɗum ɗi hen kaƴƴi ɗi hen dufti goni ɗum hen woni cengle ɗum woni ko mbiyeten ceenal ɗum woni ko wiyete kaaƴe firta kaƴƴe koko haƴƴi ɗiggani e kono ko ɗiggani ko ina waɗi ko wiyete ɓakke ina ɓakalinno ne hen windeteno yeehi noon ha joni kaaƴe ɗe joori binda e leydi ceenal hendu ara itta ɗum hono mbatten ɓe mbi yo resdoye yo gandal nga resdoye kuɗol ɗum waɗi ko wiyete ndol ƴetta bin ga ko biɗo a biɗo a e windu a arto e bindol wadde ngol ko kuɗol windata kañum hanti bindowo tataɓo o ko kuɗol oya ko haala ɗo o windata goɗɗo o windata koye nduɗo tataɓol ngol ari wattama e kuɗol ngol kuɗol noon kañum waɗata bindol ngol yo a windu ɗum e dow ɗerewol walla ya deftu ɗum e dow ɗerewol ay so kala ko ɓendi wiyete ko yo defte ɗum defta e ɗerewol rendi woni deftere
koko defta gandal defta e ndew deftere nde wadde ɗo fulɓe ko andunoɓe gande mawɗe kono ɓayre windetake gon faara noon ngol tingol ngaluji ɗiɓe jogino laamuji ɗiɓe jogino ɗo e Afrique ɓooyɗi ko ɗum nawata joomum ha so haali tinata yiyata ko ina farno ina bakka kono fooɗo becce kono noon yoɓe ndento sabu so mi rokki yeru ɗo e Sénégal waɗino sa'a ndar tikkata ko Sénégal fof kañum ɓuuri doomu ndar ceebu ndar nani ɗum faaro ɓe goni ɗon ha heddiɓe ɓe jiiko e mumen kayne liggoyi gure mumen liggoyi jawɗele janggoyi ha heewi ɓe dattama ɓe dattama walla pottama walla yimɓe pota yimɓe ɓe hannde kam natti wawde farnade dow yimɓe enenne goppen ko mbiyeten ko enen jehen ɗaɓɓoyen ko eɗen mbira min sabu enen o koko renda minen o koko renda kono min o ko min jeeyi kono noon kadi ina nawri en yeeso ina haɗi en mi yaade salade rendede haltuɗon minan enen ko haɗi men yaade yeeso ko salade rendede feere men boni ɗo en daroto en daɗete nani sapalɓe e wone leƴƴi wona hawso en e leƴƴi waaɓe hen hay trankulleɓe ɓuuri jabde rendinde ngaluji mumen e enen hay enen kadi e koye men sen peccima fulɓe Fuuta ɓuuri waw jabde rendude jawdi mumen aɗa jogui million min mbeɗa jogui million ngaji tati on jogui temedere ujunere on jogui ujunaji muɗum nogas nden mbaɗen ko wiyete rendu woni société mbaɗen marché walla mbaɗen magasin mawɗo mo ganduɗa min joom ujunnaji 5 o mi wawa uddide oɗo magasin min o mo ujune million jinno wiide o min mo million ngaji 5 o mi wawa uddide oɗo magasin oɗo mo million ngaji 3 wawa o mo million ngaji 6 wawa kono sen ƴetti 6 ɗi e 5 ɗi e 3 ɗi e ɗiɗi ɗi en dendini ma en mbawa wadde magasin o hawa heewa tab walla mbaɗen supermarché mawɗo waykin tan comme no guese men mbaɗirten ni rem peccen gasi gadda ko joguiɗa min ni mi addu doolam nden peccen ɗum ɗon joni noon so waɗanoma kadi ha joni ɗo gonɗen ɗo won timɓe e leydi ala fof koɓe mbawani leydi ndi remata ni ko million ngaji 300 an hay million ngaji hay ujunnaji 50 ala aɗa timel kanŋe noon mo ganduɗa aɗa wawi wadde feere nawta ɗum totta yimɓeɓe goto foof adda hen gueɗal mum an ko joguinoɗa e gueɗal ko an ɓurataɓe saabu ko an joyi leydi kono noon a jaɓani mbiɗa ko leydi ma ndi memɗo foof mbara ɗum gona ɗon ha maya heege maya tampere ɓinguel ma guel ara kayne oliye kadi kayne yi ande nde waɗano ponno wadde ni kayne ha joni wiya ko leydi mama jaggito hen tan ina tiime kanŋe muɗum ñamani yarani joni kadi en jaɓani janggude fulɓe ina tooñi ko e mumen caggal de tubakoɓe gaari e nder leyɗele men fulɓe ko andunoɓe Allah rokkuniɓa e gandal ngal kalami ngal ɗo koɓe kala ko kewno e aduna hede fuɗɗotode fof eɓe tawa anna baɓeɗo fof fulɓe ndewino e gurdino e mabɓe fulɓe wona islam ɓe puɗɗinade islam Muhammad o wona ɗo fulɓe puɗɗinade diine fulɓe puɗɗinade diine ko gila Nuh gila Ibrahim gila Moussa e Isa fof ɗiɗo diineji fof fulɓe ne natino e majji kode islam nde ari nde Muhammadou hesɗitini inde nde saabu diine o ko goto kanko ummi to Adama rewide Idris rewe Nuh rewe Ibrahim ari Moussa e Isa yetti e Muhammad sallallahu alaihi wasallam uddi golle ɗe wadde diine o ko goto wonnoɓe kanji fof ɗo tawi ɗo fulɓe kono fulɓe ɓe jaɓani janngude sabu holko waɗi ko fulɓe mbaɗi gopol ɓurgol mawnu ne naɓari ɓe caggal ko tinde tubakoɓe nene gara e nder leyɗele men onde raneɓe ɓe ciifi ɗumen ɓe mbi ɓen nangue mumen so ƴellitima hay goto nangue mum fotata e nangue mabɓe kamɓe mbawata foof en kamɓe ɗowata aduna o ɓen gari ɓe cali ɗumen ɓe cali tubakoɓe min mbeɗa wonde mabɓe soɓe jaaɓi soɓe calima maccu ngagu armi wattuma maccude dimo fotani ɗum jaab kono noon ar golliden mi joɗɗinanma ɗum ɗo wima renanomi dinam o renanomi pinalam ngal accanmi haala ɗemgalam ngal annene ɗum ɗo e ɗum ɗo jaɓa kono ɗon kaw kimmiten ko rek fayat koye gardi fof heƴani barmi ɗe machallah ɗon ɗo natɗa ɗo famnim no fewi en nani kadi haaliyanke goto wi enen fulɓe en jaɓta en jabtorat mum no laaɓi enen jabtorat tekki guel
ngal in tampin men sa wi neddo ngel a usti dum sa wi dum ngal a beydi dum a wadan dum a fuyni dum e wiidi kaari erdata kom sab babam wonno nangam walla tanam wonno nangam ko yaru ciagal dum eliman men enen ken yawobe tan kaari wawa erdadem kaari wawa waddine in jeeya ko tardin men sen ustin bakkordi etuden heptudi ko jogiden ko sab ko jogiden ko machallah wonko Allah rokku men kon hande fonno wonde golle men holno batten ha kepten ko joginɗen sabnen tete kala ko goppuɗa hen badɗa bolle puyɗe goɗɗo waɗani ɗum bolle puyɗe nen ƴetto ko mako sa ƴeewi yero hande guila cakkaji halpular ñantol halpular nden halpular in hersa kono hande ƴewta jolfuɓe hande ɓurmen yidde ɗum ɓen gartiri hande cuɗaji men gartiri ñantugal men deftuɗen hen ɗum waɗi jogoɗen kumen ko ganden kumen ko ina waɗi fayida kono noon tawde minitaji keddiraɗen heewani cellal ɓandu aɗendi woni afngal cellal woni foof jubbuna men seeɗa tan e ko gandanɗa hoorema safara yimɓe woni leɗɗe kadi ɓurɗi mantinade ko nafata neɗɗo e banggal safara kono kadi ñabbeje en nani nane jewtima ñabbeje sikki ala mbiɗa ko maaro moƴƴani so maaro moƴƴani kam ala ko haali jimbo en e bion en gandanɗa hoorema kañum in adda yimɓe ñaam ɗum ñan foof saabu mawɓe nden ñamirtani yo wel ɓe ñamiranno ha cella ha nguuri kono enen hande ñabbeje men ma Allah tan faaɓo hol leɗɗi mantiniɗe gandanɗa hoorema aɗa wawi ɗum rokkude rendo ngo mbiya ɗum ɗo si yimɓe ndumim hen ma nafɗumen eyyi ina woodi leɗɗe ɗe ganduɗa nani e nder nokkuji men ina woodi ganduɗa woni hen ɗe ganduɗen enen tawi ɗe ngala ɗo e nokkuji meɗen eɗen cafroro leɗɗe kewɗe umorto en ko Guinée walla kam seeɗa Casamance kono noon won ko ganduɗa way joni no hémorroïde o ko wiyete wiyete tatto inde nde wonno eki jogui ille ɗiɗi calaŋowi eyyi on ko pour hémorroïde lekki calaŋowi ina wawi hen wallude neɗɗo o ustana ɗum tampere nde so tawi heɓata ko ɗaɗi walla heɓata ko cate ɗe ina adde jeere nde ɓe jeeya ɗum hen wiye calan ɓe mbiya ɗum noon eywa ɗum fastude hémorroïde e rafi biteɗo prostate onne ko pamɗa hen e prostate o e hémorroïde o jiidani e prostate o kañum koto banggue ñabbuji goragu to banggue jokkodiral hono desodiral toon ko ɓuɓriji koye ɓuɓriji e jeeya kañumne kadi so are neɗɗo o ina yeehi hande haaɗo tolnoto ko ittete beela itte so ittam safara muɗum wonɗo ene tolno kam hande safru ɗum presque wodata holko woni ɗon woni ɗon poche jogotoɗo o taare ɗe ko kañum hoore muɗum yahata ha ɓooya way kono perméable ɓattina ngal jaygol so ɓattidama jaygol ngal waɗata ko ñongoto so ñongi watta ko poosyoñ poos oɗo ne boni a yari ndiyam oɗo ƴetti joni noon poos ɓurɗo ɓattade o ɗo ndiyam ɗam yaltirta ɗo so on heewi tan a taroyta saabu hanti a nattat wawde muñde te jaaha noon tawa ala no foti sa taarima ɗum e gayni tan kadi tawa ko ɗe garti kadi gonnoɗe ɗo kadi ne garti on ɗon place ɗum waɗi noon jomum taro ha tampa par ce que de taroyto nde kadi so ɓooyi tan kadi ɗomɗat sabu ndiyam ɗam gonnoɗam ɗam toon e sohlama joni kadi o ƴetto e ndiyam so ƴetti ndiyam kadi o artiri o watta ɗum ɗon ɗum waɗi noon kode neɗɗo o woni gila arwande foti ƴewde kala de ina tina rafiji gaddoji ɗum ɗi ina jeeya hen ko mbiyata ndokham siti o mo jeeyata ɗo kañum e hoore mum kalade ina wona e nder ɓandude debbo yo gorko ina waɗa e muɗum nguleki ki ganduɗa eki adda e muɗum rafi on ɗon kono noon kañum ɓuuri hewde ko bonnata kadi ko deedi rewɓe reedu rewɓe eyyi ɗum woni amour kala gonduɗo e ndokham siti kewɗam ina addan ɗum parce que so waddama jotodira rapport so heeɓi ɗum nguleki gonki e muuki so yeehi o taarima tan o taroto ko tottono ko iwno e gorko are makko fotanno wonde ɓinguel nguel o taroyto ɗum so aji hen noon yaade ha naata e poche he wawa toon muñje
won hen kadi muña ha wona ɓinguel kono ngel jibine ngel ronka wuurde walla so ngel heeɓi lebbi ɗiɗi lebbi tati e waɗa avortement ɗum ɗon addata rafiji ɗi ganduɗa ina safra taw ko safra il faut safrede gila ɗo ɓuuri noon tigui kaw machallah yewtere nde ko weeli yonata vraiment que gandal no hocce hen ko ɓuuri mantinade noon e yewtere ma machallah foof no waɗi fayida kono yo yimɓe jah mbittoy ɗum kam mbeɗa jaggi ɗum mbeɗa wi yo yontande hannde mbaɗa feere mbittoy sabu ɗum ɗo ko kalɗa ko hannde woni mawɓe ni taw ganda ɗum wadde mbitti en ko men ko gila machallah mbasen yeɓade ha mbasen ɗum walla mbasen andu ɗum saabu leñol jaggi ɗum tan ko wittude e andude hanki ma haalde ɗemgal ngal wurnata ngal ko haalede ñaw maggal hande yettima ɗo ganduɗa e ngali maaya en tini ɗum tingol musugol kono en jii leñol ngol tinani ɗum en ganda wonde ɗemgal men ko maayawal saabu ngal wona ɗemgal capital hay capital goto en ngala toon ko noon tigui waddi machallah en mbaynima bandiraɓe hono kawa Abou Samba Diop Daouda Moussa Dia en mbaynim kono noon hilifaɓe diine aada foof enen dekkaɓe juuɗe enen calminiraɓe kadi juuɗe ɓerɗe kono enen berta juuɗe men enen ñaagui duwa o an haali Daouda Dia ardimi ha ɗo en wasa mantude walla yettude Daouda Dia walla Haruna e Moussa e Daouda ɓeɗo foof ina ballami e wittoji ɗi mbaɗami ɗi Daouda waɗani kam ɗo biyeɗe jahamide Cameroun de mbiyatmami ñalade dague ɗi journée international de la vache ko Daouda Dia waɗani biye yaade Cameroun de tawmi Haruna Dia jippinimi ko hôtel lewru ñaam ko jiɗɗa wat ko jiɗɗa itti kalis jonɗo rokkimi Moussa kadi ko noon waɗi ɗum noon wadde ɓeɗo rimɓe mbeɗa mantaɓe mbeɗa yettaɓe ko Haruna winomi foof waɗi so min joddima o wi min nanodiri en lamminat makki tan sen kaljitino ƴeewen goɗɗum eyyi ɗum noon wadde hojomaji noon kawa ma artuɗo e émission Yontaabe Leñol nde tawno ko gadduɗa ko yonani waddi en mbaynima bandiraɓe foof